heftuɗo yo yawteɗa Allah moni ceenum so wonano won ko ƴewmani mi lofete jammere maya mimi weddoye kaso ha neɗɗo tan mo ganduɗa jeeya hunuhude ka penowo ka sigilowo famdude amen meeɗani fende ha an aɗa fenoyaɗe yaaha hedde ASSIMI ene rokkuma kalisaji aɗa haala ko woni ga e wonde yero ari ga walla so arani ko minen mbima noon ha hol birom noon hol birom noon min fenat min joni mi fenat jiɗɗa wi he min mi fenat jiɗɗa wi daroda tokkiru seeɗa waɗade ma ɗo ɓandide aɗa lofat guel yaade ko soko ñagal ma yontima ha he kadi kaɗa ñama minen joni aɗa ñama min wona joni jiɗɗa wiide ken poti ni en poti ngasa ngas ha andu min to keddinomi ɗo keddimi ha joni hay darala ko mbawɗa yam mi haalanma ɗum aɗa yahaɗa wi o wonde oɗo yero ari gayre omo hokkuma 1000 francs aɗa ñama joni 1000 francs hokku nafanma min mi yaha min gueso gonnomi mbiya min gonomo lodde forma guesa meeɗi arde ɗo e baɗo guesa ba guesa koɓe jiiɗa ɗo ko a meeɗi ɗo arde somi wima ya ara ko payata koye bolle puyɗe fenandeji ma jahata a janggani Ablaye a liggaki Ablaye puccu ngu coɗaneɗa ya dogru saret a ɗumninani ha puccu joni mi anda fof hoto ɗum waji ɗum majjiri kam yomi won ɗo mbiɗi dogay kon ɗo gueson an aɗa leeli so ummima ɗon tan koye ñamde ha nduwima tef jaaha paya e nder wuuro aɗa fena Allah moni ceernuma an waɗi min gacci an hersini min e goɗo wuura kono noon mi haalanma ene welma ene mettuma anani ene welma ene mettuma hawwa ko mbimi rokki ɗum yero komi rokki ɗum min de mi yiɗa wonko jitta so wonno wonko jitta hay woda ko dañƴa min mi yiɗa so wonno wonko jitta woda ko dañƴa gadda ɗo e galle he Ablaye anani jokkid gollem faw wayde loof kala jogori hawa yere jaada ngollo ko soppan mbimi liggo mbimi soppan soppa an ko an foti soppede ha gonta tale an kuɗa ɗo wayde loof an so tawi ko heddema o so Allah jaaɓi ko laakara beddoytuma ɗi jaaha gona ko gonoya fakka man gues man ɓurinimi an gona ɗo aɗa lora men go wuuri sa ɗum ono hokka hawa yero mbimi siggil ɗum siggil aleykum salam Saliou no ko yero sawa no mboɗa sa boy arini asiyowji boɗom ɗo resi law sawa aɗa selli gare o jetti walla jetti se tan jooɗo sino boy sawa sen badde aɗa sen alhamdulillah jam tan sawa bisimilla jooɗo no asiyowji
ay bilam do mo do fe Are hoose du. mbodo hoos Hoosa. yo ana jogoni Weede. Ɗi jiiɗa o wiyer kan o wiya kom. o kan o ko Kan. wala o ko ko Kan kom. Aɗa ɓoori noon. yer ngorda No mbawɗa rendinde titi fof wara honngurum ni. ay do sumi Boy jal ala no goormi mboɗo men wuro ngo. Bon ko haaju addi kam noon. Mbo gonmi koye wadde préation pour mariage sam quoi. mariage Ehe. yana resal après yer Ehe. Mi resino. Mi resino. jorgo jidda Restude kadi. goddo Ɓiɗi wona worɓe tappitoɓe ƴetta si en babaɓe ɗum ɗo woro min komi soñetami boy aɗa wawa yer nawlir o ɗum nawlira pourquoi mi wawna komi gorko mi wawna litti debbo Côte d'Ivoire e joni ga jidda ƴettuga debbo Fuul debbo fuɗɗe walla a faami asiyo aɗani debbo ko kodi wari joni noon somi ƴetti debbo ɗo debbo aɗa a majjani hawa kay biba gellayo bi bab gella o wona kañum wonno jamam nenam jamno ɗum guila mbori won cukalel guila ndew jibinata o woni tiggu tan nenam habbi hen takkara wi o ko debbo yor min noon e après noon jaami kodi wari desmi o dakkiriɗo gaddumo on kono noon mbimi jokkirde anni nenam mi jokkirat ɗum gonmi jokkirde mi haalde e bamum cukalel ngel o jaabi babam woni no fooɗe seeɗa ni omo fooɗe kono babam ko foodata ko tajat tan tajat wallahi mi resat boyo joni bamma jaɓani mbiya kadi ma ndesa e ko woni kam hen to babam jaɓa babam resade komin resa babam diwɓe nene wuuro ngo mi wimo yo resa diwɓe ɓe ho suusa o yigil ndenam ma yo wawa yide goɗɗo mbimi a rewi boyi nenam mayi sa wawi ndesa en moƴƴi de ko babam sellani tongal de debbo fuurata to debbo Côte d'Ivoire te debbo ma Côte d'Ivoire o ko ñaɗɗude ñaɗɗo o ɓurani kam ñaadde min ɓuurimo ñaadde laabi temedere ujunere kay joni de o ñaadani jinmi koma saabi jinmi ko wiidem an mariage o ya addana mbuubaji jogana kam ambiance o inchallahu rabbi anin inchallah kalden famodiren par ce que jinmi ko yontere taw yimɓe no konga tan mbaɗa entraînement dogoyda dogoy koy saabu sa fini a ñalat kongude so hiiri kadi mi mbaɗa lenggi a konga kadi so weeti kadi gadda tokosel ngel no wiyete kadi tama won ɓitte wela ɓitteteɗo o tan kewɗo demgal o weeli haala noon on sama haal min kesam ki waɗa ko yirlade kirkir e joni jour mariage o an aran kama walla mi ama haɗa mariage o mi ara ɗon mbaɗa répétition e aɗa mi woɗa mariage ma ko goɗɗum cikkumi wonata de e mi woɗata ko tottumami awasi ɗum ala probléme awasi o wonata koye répétition o saaha fof mi ara konga mi ƴeewa gamriram mi holno mbaɗirde min gamriyam so feewi mbiya kom feewi par ce que jinmi ko oɗo jour mi amana Hawa ha wuuro ngo fof andami amini Hawa inchallah re mboɗo jogui no programme uji kewɗi mi ponnomi yaade mais ala probléme ala mi suwa nangude ñalawma taw babam jabani taw aw suwa taw e gonmi koye habdude babam ɗum inchallah somin famodiri tan hayso jabani mami jarani kam luwoyde babiraɓe wodɓe ɓe gara ɓe mara mariage o nen non mi waɗat wallahi sali mi waɗat mi resat boyo c'est bon ne moƴƴi ɗum ala hay caɗele babam jabani resde min mi resa to banggam min inchallahu rabbi ala probléme mami waɗa ɗum préparé mbaɗe ɗum répétition no foti yarude ni kadi gara jagga cakka guguŋaji ɗi ɗon amin jaɓatno ɗum ɓe ganduma no fewi wallahi inchallahu rabbi mariage ma o ko goɗɗum wonta dembori ɗum tan waar min kay so yonti mbimami ko ma gasa sowonani guppiɗa ham yimo hoota ma wel dambarami min Mabel Diaw e kañum dambarama e omo wawi amde seeɗa kawgal omo wawi moƴƴi inchallah so nden yonti inchallahu rabbi mami gara joni noon ma waɗa avance yontere nde o gadi jamma e ñalawma de jamma e ñalawma aran ko orchestre joguimi e orchestre o foof ma ari inchallahu rabbi nden noon a waɗa 500 000 tan ala probléme ala ɗum ko coggu debbo coggu debbo waɗa une semaine jamma e ñalawma subaka kiki jarni kam wallahi jarni kam 500 000 kay anin an wawi ɗum eyyi min wawi min gandi ɗum haali gonga eyyi 500 000 kay sa totti min ɗum ɗon ala ko yontere fudde seeɗa mi jeeya fudde seeɗa tan
Yoro Seri Hawa Yoro Seri Hawa Yoro onon Seri Hawa ay min de ma taw a tawi kam do tan mi wi mo hen jo ay ko non gese de ko hen jiya ya won ton kam bandiri sel basalam mo dum kay ko baba gal nan lo xam ga e maala ay wonno ko al haali bi ko e bingil mangil ko en dilli ko mi yimi o yim arga pour mi wa baan haldude o wi kam ndew sakkito arde gande on baddi ha muusi baade on baddi ha muusi non dewgal jarani dum sa yeni bi o jidu dum yo res dum pour mbaton waddude kono endam ay ifra min non so tawi tan de bidi heydanno wadde ko belami bidi wawi wiide yettima hande ko belami min so mi heydanno dum ko hande non burmi heydude wadde ko belami baba galle yawi ko onon kono yawaki min ko biimi wadat ko wadat tan kan won ko ƴewmi tan woto wiyeede tan o mona rewi hen mbere kanko kam ɓi wala ko yiɗe ɗum ala ko nafata ɗum dokkumomo oɗon respect seeɗa kono taade ko noon o wi mi felli si wadde min ko jinmi ko mi waɗa ɗum aha sabu baba galle holko woni saha mo jagga labbale tan omo fooɗa min omo wiyani ko ni min kaldi ha ɗum ɗini mbiɗi sabbe makko ko cabbimi makko fof hande jango ha yetto ɗo ene wiyami wonde sa yi mo jiɗɗa tottu ɗum ko kanko haalantami ɗum min omo haalanami wonde somi yi mo jinmi yomi rokku non de wi ande a haalananimo gon andi gellay dewgal wonko jarani ɗum ɗo fof jarani dewgal ene jari de ay ene jari kon bandiraɓe kon bandiraɓe wona won tinodirat ɓaali kankone o kankone Allah hokkanimo wonde widde mo yidde mo yo ɓiyo res ɓi ko yo res ɓiyo al goppa mbasan waddude mbasan habde mokko mbimi en mi wondiri noon hay mi ziggile mi nawe bamule ɓuri ni mi ɗacca eyi sabu onon gonduɗon makko ko kulol reedu gonduɗon makko ko kulol reedu so wonno oɗon cuusnomo o wiyata on ahan tan gara jettina guila ɗon kelle pusora hunuko min kulani wonde kam fammi dole ko kañum jeeyi galle muɗum min joni min jimmi namdade on onon yero o mo jiiɗa so tawi o resi Hawwa holko bonna mbiɗa yiiɗi namdade on so tawi yero resi Hawwa holko bonna so resanimo holko bonna ala ko bonna haydara haydara bonnata wallahi haydara bonnata o joni min so tawi mi wimo wonde ene waɗa o wiyam hande ma o artiyam janggo ma o artiyam jamma mami artema ñalawma mami artema ha ɗo to jettinɗa ɗo o yiyeto ko an omo wima wonde wano suusi omo haalanma ɗumen Allah moni cennumi ɗum waɗat mi felliti ƴettude décision wadde ɗum ɗo e balɗe ma mi noddu kala jiɗɗo jaaduɗo hen min mbaɗa kala ko yiɗi wontude fof noon yo won jam tan dewgal suwabde ko mawɗo jogui ɗum ay jam ya taw mi fooɗi jam pooɗa jam kono somi fooɗi jam a fooɗi bone minne mi ruttitoyma bone o mi ƴeewa holko mbawɗa wadde noon kono bandiraɓe joni min holko ko mawɓe jogui ɗum eyyi on timmino hen eyyi ƴeewon ko wawi wonde ko mbaɗen ɗum eyyi ifra Allah moni ceernuɓe min mi ƴeewi mi ƴewtodima koye o jawɗa sabu min guille yummiraɗo totti mbiɗen bijjani min jewtidiri hen en jewtidiri hen ene famɗi ɗo e wuuro ngo momin jewtidani ko faati ɗo yeru yeehi kay arti kanko o wi wonde ko loppet yeru resat tan ko Hawwa nde addi ɓuttal ngal enen ɗon ivoirier en ɗine fof ene jaaha ɗo e bamul waɗa ha bare
o wi wonde ko ala fof ko heddan ɗum joni o tan mbaɗa retiré hoore ma tan mbiya wonde a min de sa dañi hokku goɗɗo e ɗum ɗo ko noon yettinte wona min wonde o wi min heddo on tindirat tan tindirat de kono Ibra hen gueɗe de ko rokkede hen goɗe ko rokkede Allah moni cewni mo jimi wadduma wallahi mi waɗa e bangues min ko ɗum nelanomi tan ngam yettindam moƴƴi jaram mi nani kono kalnemo goo addi segni kam kono so wona ɗum ha janggo tan ma ñomo hane ha janggo nelduma ñomo kam aɗa hamnimi seeɗa tan ko nanmi haala kano kono so wona ɗum mami nelde ɗo ñomo seeɗa allahu akbar ene gasa wonde ni haalulaji makko bonɗi ɗi bonni koye o ñomo neɗɗo tan mo ganduɗa ne seŋe tan wonde wonata an jibinɗa ko yero no jibinirɗa yero ni ko noon jibinirmi yero no jibinirmi Hawwa ni noon jibinirɗa Hawwa ayi ko foti wonde on wona ha joni artirane yam hayda tan hunde jahilimi seeɗa ko wonɗo janami seeɗa tan yanta hen kon gollal ngol joguino ɗum haalimi artude kono hayso téléphone kay mbaɗami kam aɗa faama tan ba hande noon garmi hankkadi ko tawmi jaami to galle Guellay to andi ko ndena ponmi artude maɗa hawranami hen wonɗo jooɗimi golle goɗɗo tan jaami toon mbimi ha ɗum gasa tan kadi mi arta kadi mi ara mami haalama kadi ko gartirmi toon mi faami eyyi mi yeehi galle Guellay a yimo min jewtidi taw ko Allah min kaldi eyyi kono kankone ha joni o heddi tan koy ko wino ko o wi kanko ɓaadi o haalduno koye jinnaɗo yummumi yero ha joni kanko mo hedde ɗum ɗon dewgal ngal kanko baɗo ɗum tan Ibra onon dar onon beton gona mawɓe komin mawɓe oɗon goni mawɓe hellifaɓe oɗon goni e wuuro Guellay ne waɗa ko wela e wuuro i neɗɗo holno rokkirta Guellay jogui ko ɓiɗɗo debbo min jibin ɓiɗɗo gorko joni no ittirta ɓiyi ko debbo tan o wiyamo hokka ɓiyam force ɗum meeɗi wiyede guila l'islam telli meeɗa yiyede kono noon kankone wiidema ɓaadi ko yummumi yero ñaaguinomo guila nguel jibina yetti huñi nguel wi haɓini hen yar tekkere a faami kanko ha joni on ngol konngol o ruttata ɗum ɓaadi ko konngol mayɗo kanko ruttango konngol mayɗo mo adodira e mayɗo ko joom suudam ko min mayra wona kanko mayra wallahi yero ko ɓiyam debbo ko joom suudam wonno yeehi so wi on o adodire mum wonde tekkel haɓɓi tekkel waɗini ayi onon ko onon Guellay ɗaynata kono min o yawata ko eyyi seydi gami haalanma hunde hen ko fuɗɗi safde hakkude mo ko fuɗɗi hen musde iyo bon argayi wawa bon ɗum ala ko ala gartam haydara nodde Guellay e diine kalnomo sariya ko haali ɓii ko debbo yo pat hawa daña ɓeta ɓii ko debbo kam ala jiɗɗo ɗum ko yero tan jogori resde ɗum force ko kanko aadi o ƴeewi gorko ne forcé yo res neɗɗo forcetaki eɗen porsanno ni debbo eɗen porsanno debbo pour enɗam hay ɗum fewata sahanduma noon ɓiɗɗo gorko jaho wiye forcé tan resa gorko debbo sesa tan ala mimina tay ɗum tan mbadden hakkille kalden hakkillaji ko ɓurta ɓiɗde ko gare gay mbaɗen ngal ɗo dewgal sona ɗum holngal loppet tan hoto loftu hen Ibra jimmi ko ya arta hakkille ma o walla yahani hay nokku hakkillam yaltan gallam taw hakkillam ɗo wonno woni nana sofade nana sofa ɓaade ko ni way a aran tan gacca ngara mbaɗen e bono mbimami Ibra hay batta Ibra ho reftu hen e bono on nanete onon nanete ay an Ibra Aliou Kanté Fall Ablaye Fall onon min mboɗo sikkiran koye mon ɗe ko jaaɗ Ablaye Fall tawimi ɗo koye gallam tan ne force kañum Aliou Kanté ne force an aɗan yaha aɗa arta aɗa force an ka nelanoɗo mbete haalnani Guellay no mbirumami kami haali kala ko kambawɗa kucciɗɗo e neɗɗo kay min mbimami ko sa yeehi ya wi Guellay Allah ya hoddirani dewgal sukaɓe amen ko ɓiɗɗo debbo jogui yo moftu hawo daña jiɗɗo joguiɗo kattanɗo bawɗo resanamo ɓiiko ɗum sariya wi walla o anda sari
onon ma taw joni on natti tugnade sare taw men ngesa makko he a faami ala ko hednima ko rasanima o wi kanko a tanga ko ɓamdon aadi a faami e joom suudu ma o ɗum kanko fof tanga a jaɓani an ko kacalɗa ko kanko ɗum waɗata ɗum noon min mbino mami ya ar gacca wona e bono Ibra gañmi ko jew Ibra gañmi ko soofi ko non wona ko min nalnoma to gellay min nalnoma to gellay Allah jarama a jarama ko heddi ko mami reglir ɗum gollam kadi gonmi koye yaade ay min komi joom haaju haala gella e ɓiyum tampini nan soofa sarenaki noon Ija, eya, ani jodi ha jodi. La ilaha illallah. Ko mbiman? Mbimami joom galam yalti. A anda mane artat. Dilne ha jodi ɗo en. Ko Baba Ablaye Faren. Baba Ablaye ala ɗo ko jaltuɗo. Ay yahat haw arta garta sa ari jewtida makko wona. A tiiɗi hoore noon. Ala mboɗo jogee makko haaju. Mboɗo jogee makko haaju tiidde haaju tiiddo jogi me makko. Eyi ɗum fof ko gonga mais a ari ɗo hen a tawanima ɗo gila garɗa ha joni kono foti mintaji a yahat sa yi ha arti après garta ɓuuri ɓooya ɗo hen aɗa jooɗi gilnani mo wara ɗo e janggo mi anda tawde aɗani mawɗo kam yaadu mum tan ganduɗa a anda gartugol mum donc eyyi so ari wima mami artu ɗo hen eyyi kono ko alhaali babam bamma eyyi ko alhaali babam tagi kam arde ɗo hen saabu mboɗo foti resde limbel eyyi Hawwa Diaw wi baba gellayo kono babam wimi resta ɗum a faami te mi haalde hen e baba Aliou Kanté o wawana babam haydara mi haaldi hen e kaw Ifra aussi kaw Ifra aussi kadi kanko gilinde haalan mom mi yani ko waɗi hen eyyi kaw Aliou Kanté kam on suusa babam saabu mi nani babam wonno koye fiide mum nami goni sukaɓe nde ɗum tagi ɗum o holliri babam ha joni o suusa haaldude babam so kala ko babam wima ko ɗum o waɗata joni noon taade wawnade babam mi nani noon ba Ablaye kañum tan fiyanno babam kañum tan fiyanno so wimo jooɗoɗo ar defanam attay babam defat joni attay gogo de eyyi mi nani noon babam suusa baba Ablaye joni noon garmi ko haaldude makko yo haalde makko pour que yo woppu mi resa saabu min mboɗo yiiɗi resde mboɗo yiiɗi Hawwa eyyi mboɗo yiiɗi ASSIMI de ASSIMI mi yañannimo de kono mboɗo yiiɗi Hawwa ko pasam ko nenam yiɗanine kam o anniya nenam o jinmi yettinde eyyi ɗum tagi cohlum ba Ablaye so ari o haalde makko saabu ba an anda baba kala ko ngati tan tajata eyyi joni an bamma kay jibinma ɗum tiiɗi hoore wallahi ma ha poɗɗa no poɗɗani min cikkannomi siko jignaɗo wi woppu a woppat saabu amana kanko yo Allah heedanamo e woppude Hawwa yo Allah wonko bamma yi an ka yi wallahi Hawwa jarani kam mi woppa babam Hawwa so babam wi yomi woppu so babam jojinama Hawwa jojinami suɓo Hawwa mi woppa ɗon babam o ñolo ɗon Allah no seeɗi babam ñolo ɗon ɓoyne kam mi so wiyama Hawwa nani bamma nani jewmo gubbuɗa mi ubba babam e leydi Allah no seeɗi ubba bamma sababu nde debbo wona sababu nde debbo sababu no anniya nenam ko anniya nenam wonno ana anda baba mi yiɗananimi ko moƴƴi baba mi yiɗananimi ko moƴƴi o yiiɗi koyo ana anda babam joni ala probléme